laamaaɓe arrahmani balla walloɓe walleteɓe ko inde Allah fuɗɗori ɗen ko bawɗo barnowo looɓe jaraten musidɓe tedduɓe bandiraɓe tawtoraɓe hirde Fedde Hoodere Ngenndi on calminama goto foof inde mum e yettode muɗum min mbiya on bisimilla wone ha yomon hikka welima wuuri ɓuura en mbaɗino en battima taw ina yonno bandiraɓe so yeehi ha ɗum yawti ko sukaɓe meɗen sukaɓe Fedde Hoodere Ngenndi nde Ngenndi ndi fo rendi e gardagol Maham Samba Sow arti waɗa nden hirde meɗen 2018 hirde nde noon ko hirde ittore sunu sammore yewende hollitore neɗɗagu e pelle muɗum kala so yeehi ha ɗum ɗon yawti oɗon ñaaga onon fof nde mballitorɗon muñal e sababunde ma won ko weeli kalawata ɗum welani keɗiɗo kono bandiraɓe so tawino min mbawno goto fof waɗa fodde muɗum beele peloru ina maya majja mes ɗum noon Maham Samba Sow emin jiiɗi seeɗa jalta ɗo e digrade ngam min jiima min golla hol gonɗo hoorejo Fedde Hoodere Ngenndi nde Ngenndi ndi fo rendi sikki ala ko ñañoji karoji pulaar ala ko cer Maham c'est ça ɗum noon mamin jiiɗi ya ngabbo ga beele min kolla woni président Fedde Hoodere Ngenndi nde jamɗo fo rendi konde hirde ittude goƴaji aduna e caɗele gurdam hakkude neɗɗo e leñol noon way kon hakkude ɓiɗɗo e jinnaɗo muɗum saabu neɗɗo towirta ɓiyum tan ko ha mawna ɗawa ɗum so tawi neɗɗo towi ɓiyum ina hani so mawni ɗawa ɗum sikki ala leñol ngol so tawi en keeɓi ɗemgal en keeɓi pinal en keeɓi darto dillingol dartiyankoɓe e woɗeɓe ɓaleɓe kala e nder duuɗe meɗen ɗe e sikki ala keddorɗen ko dental jangde e gollal ɗum noon e nder ɗum ɗon guite leñol ko anduɓe mum kono noon bandiraɓe dole leñol ko alɗuɓe muɗum miɗen ñaagui hettiɓe yo jagganen ngantu kala fergitere mamde en wonde ɓe mballitoro muñal nde tawno ko muñal hormi hakkille ko muñal suuri ɓerde ko muñal mofi miijo ko muñal horsini joƴere ko muñal teddini ngandu ɗum noon ko hirde fina tawane ganduɗon tawi yuɓɓin ɗum ko sukaɓe meɗen Hoodere Ngenndi nde Ngenndi ndi fo rendi e gardagol Maham Samba Sow ɗum noon pelle moɗon bandiraɓe e nder ɗum ɗo Maham emin ñaguima darɗa e dinguiraɓe koli tawi wetade jogui konngol bisimilla ma bismillahirrahmanirrahim en jetti Allah jom
baɗe bawɗe tagde windere ayninde bani adama en juule bajja aminata e abdallah e gojjam e kisal gona dow mum jinnaɓe men tedduɓe maweraɓe men horsuɓe miñiraɓe daddiɓe ha tiiɗi bandiraɓe rewɓe hoosɓe ɓiɓɓe hunaniɓe en mbayligu sehilaɓe leñol jaɓɓe sanjanade ngol ɓe darɗe mabɓe pirani saka canco Fedde Hoodere Ngenndi ndi geɗi ɗi fo renni salmani on calminali gille korse manti on manore gongo sabu guiɗe leñol so dañi on dañi jahdiije dañi suusɓe dañi muñɓe e tongol dañi hakkilanteɓe hoosɓe sippire feeɗe ƴellitare bandiraɓe sahilaɓe en garti ɗo e dawal meɗen ɗimmal yidde marta bende pine men aadaji men e gowaɗi men ɗi jahat ɗi ganduɗa yebare nde majjere yante dohodiral ɗemɗe ƴellatiɗe koñƴuɗe ko heewe men moɓɗe ɗo boyente woɗɗi ɗum waɗi eɗen jogui darade darde tinde hoosde beele mbawen abbitade saabu ko en daɗade so en jiiɗa noon wadena tamakuru watani e hakkude waɗɗiɓe en nawarat bandiraɓe finatawa men jaada e baylikaji aduna yankeji ɗi mbiyeten hande mondialisation palara ɗenɗi moɗede e morñitede ko ceerno meɗen guela ngal wiyata ko mondialisation ɗum waɗi noon bandiraɓe firtoto ko ma jawen teppere pamɗinen foftere ina yi panitale meɗen e ɗi kirɗeli Fedde Hoodere Ngenndi ɗi geɗi ɗi foren subanade leñol ngol hatanteɓe maɓɓe daraniɓe ngol darde heddotonde e dartol e bandiraɓe dariɗo ɗo towiɗo wirnake noon hettota yiide ene lafti so tawi Fedde Hoodere Ngenndi ndi gendi foren ina ƴewana leñol ngol hatanteɓe ko wayna docteur Ba Abdoulaye Mamadou bandiraɓe on wirnaki o weeri yimɓe Ba Abdoulaye Mamadou yimɓeɓe gandi ko neɗɗo jiɗɗo leñol ngol gilli ce yiiɗe ƴiƴam ɗum noon firtani oɗum wat ɗum wona kewɗon firti bandiraɓe ceerno meɗen Ndiaye Saydou Amadou wi so neɗɗo bani adama saare nder aduna ene foti andude wonde won lettere nelda won nelal resda won batake labɗo hocca weeɗa feete e leñol muɗum e rendo muɗum ɗum noon o wi ko so tawi neɗɗo are aduna ene foti andude wonde ene foti daranade ɓesgu huufi o waɗa hen gueɗe ɗe ganduɗa ko kettotode dartol e bandiraɓe mbiɗa sikki noon Ndiaye Saydou Amadou hayso wona Abdoulaye ko wiyata nen sifa muɗum sikki ɗo Abdoulaye eɗen gandi ko neɗɗo daranir leñol goonga e wayɗen tiwtono noon so ɗum wiyaɗen ni so tawi bani adama waɗede moƴƴere feete bani adama fotani yejitede Mauritanie naaɓe teelal Afrique banggue hirnage e kuuɓal fotani yejjidde ceerno men Alhaji Mamoudou Ba yo Allah yurmo ɗum yaafo ɗum gueɗal muɗum e nder dartol bandiraɓe o jubbani o bafta eɗen kesatino teddugal noon faade ngendiyankoɓe men windan ɓen wittan ɓen yiman ɓen jangguinɓe leñol ngol yamdodiri e jaydiyankoɓe meɗen tiɓɓe suusɓe ko heewe men tindinde ko mabɓe mbiyanni jaala e kirde kiranoje leñol dariɓe darde nde ala gewol ɓe jingol laamgol ngol sawa kelol sabbinanɓe en laawol ngol wona musol eɗen ñawga noon bandiraɓe nde mbaylat hakkilantagal faade nalankagal
goppen nangude nalankagal wonde ko ɗum sifa wonde ko ɗum jeeya ɗum e kuuyidal enen ɗum looboyi en bonni gueɗe meɗen saabu ɗemgal meɗen janggaka eɗen gandi ede ko ɗemgal woni defterdu leñol walla nden ɗum ɗemgal woni defterdu ɗum leñol ɗemgal ɗum waɗi so tawi ɗemgal janggaka woni defterdu majjum rekkenno ko nalankagal no tan fina tawal muɗum e wonde ko noon woto nanguen nalankagal wonde ko ɗum puydal ɗum wona puydal bandiraɓe e gasidu noon bandiraɓe Fedde Hoodere Ngenndi ne jogui mette seeɗa nde serte gotal e tergal muɗum jafɗugal cuusugal so wonana darde makkal ina wawno tawa Hoodere Ngenndi waɗata no hirde ni walla nde wodata ni saka waɗa hirde pinal on noon bandiraɓe Allah noddati ɗum guila ko awno wuftani on woni Sow Saydou Salif mo bandiraɓe gandi Ngendiyankagal muɗum e cuusal muɗum e darde muɗum tula e gurdam muɗum ewa so ɗum ɗon yaɓinni kadi nenen e ganden neɗɗo ene maaya kono gollal maayata ndeke noon gollal ngal so yimɓe jejjiti on ɗon neɗɗo enen jiɗa neɗɗo so tawi jiɗɗen tan so tawi ne maayi woto ni on haali ni siwtere bonna ɓerɗe maɓɓe alan ko golluno ko koye bandiraɓe no foti darede yimɓe ɓiccitoɗum ciwtere ɗum eɗen jafno noon bandiraɓe ko ɓurdi hen e ko manki hen e ko ngari hen e ko ŋacci hen saabu neɗɗo ko loore ko Allah joom baɗe bawol kadi jogui timmal yo ɗow en feede peewal yo won Mauritanie yo wuuro Pulaar bandiraɓe on jarama jarama Maham Samba Sow gardude Fedde Hoodere Ngenndi jam nde Ngenndi fo rendi sikki ala a haali ɗo haala Ba Abdoulaye Mamadou woni teddinirteɗo Fedde Hoodere Ngenndi e nder ɗum ɗon eɗen mbaɗa leƴƴande seeɗa e gurdam o sagata pullo ngam ha yimɓe mbawa dañde foyre gandal e gurdam o wonande yimɓe ɓe ƴellitaki e wawde andude ɗum e nder ɗum ɗon mbiyen Abdoulaye Mamadou Ba yi aduna ko hitande 1996 to diwan Brakana falde Elege e wuuro Inibe Gura Abdoulaye Mamadou Ba ina jogui seedantagal jangde tonde to banggue hakke aade tawi o itti ngal ɗo seedantagal koto duɗal jaaɓi hatirde Dakar woni ko mbiyeten master 2 en droit de l'homme et paix de l'université de Dakar tuggude hitande 1987 ha heewi hitande 1995 o woni jaydiyanke e nder yoga e cawle kabaruji to banggue bindol hitande kitale 1995 faade ujunnaji ɗiɗi e jeeɗiɗi e hitande ujunnaji ɗiɗi e jeenayyi e ujunnaji ɗiɗi e sappo e nayyi Abdoulaye Mamadou Ba liggimat ambassade Allemagne nder leydi Mauritanie Abdoulaye Mamadou Ba jangini e nder duɗal jaaɓi ha tirde ngal Nouakchott tawi haɗani ɗum omo jokki wittoji jomitiɗi e tifade e jibduji e nder dongre Afrique ha tengte palonnodirtegol Sahel tukkude e hitande ujunnaji ɗiɗi e jeeɗiɗi ha ujunnaji ɗiɗi e jeetati Abdoulaye Mamadou Ba woni no fewjitiɗo hoorejo lesdi Mauritanie tawi kadi kam halfina konngol ummorade ardorde leydi to kono bandiraɓe haɗani ɗon hakkunde ujunnaji ɗiɗi e sappo e joyyi e ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi o jeeyama e sunnotoɓe hakkeji aade tawi ko yamirore dental leyɗele Afrique to leydi mbiyetedi Burundi tawi ko kalfinaɗo jokkodiral cukko e nder on ɗon goomu cunnotoɗo hakkeji aade gila ujunnaji ɗiɗi e sappo e ɗiɗi Abdoulaye Mamadou Ba woni wittiyanke liggottoɗo e fedde wiyetende fondation Cordoue de Genève o ko yowiti e tifade e jibduji nder Sahel tamodira rendo e baylogol tifaɗe tuggi gila ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi
ko Abdoulaye Mamadou Ba halfina gueɗe fedde fondation Koddu de Genève e nder diwan noddirteɗo Sahel ko nonne kadi e nder nokku ina wiye bassin du lac Tchad. Abdoulaye Mamadou Ba caggal Pulaar wona ɗemgal muɗum neniwal omo haala arabe, français, anglais, allemand e wolof. ɗum noon gorko mo gural yo taw ɗum ko ɓural. ɗum noon Abdoulaye Mamadou Ba konngol yeeso ma. bismillahi rahmani rahim, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Bandiraɓe mi salmini mon, mi yettimon e gargol mon e keewal e notade ndeɗo hirde nde teddiniraɓe. mi yetti Fedde Hoodere Ngenndi nde suɓimi koɗo muɗum walla teddiniraɓe e ɗeɗo golle e oɗo ñalawma ceetinɗo. mbeɗa wiya tan Allah no wawi tawa koɓe kaali ko yam fof tawina yam. Allah no wawi kadi tawa ligganade leñol e ligganade ngenndi tawa mi waɗi hen ko ponmi ko hen wadde ene potini waɗirde ede ponmine wadde ɗum. Allah no wawi kadi tawa ngal ɗo dental ngal mbaɗɗen ɗo joni walla ngoɗo renno mbaɗɗen ɗo joni ɓuttirde ɗum nane yewtere faade jiknaɗo meɗen yo Allah yurmeɗum ya foɗum Alhaji Mamoudou Ba tawa ko puɗɗam kesam wonanta men enen sabu haalama nane gongo o koye dental, gongo o koye jangde, gongo o koye liggade e nunɗal, gongo o ko famde kañum ko jibinande leydi. ina foti darade, ina foti liggade, fotani jabde ɗawede, fotani jabde majjinede, fotani jabde majjude, fotani jabde seyfitinde ko fonno daranede liggane. mbeɗa waɗi enen koye meɗen en kebbini liggeyaji hono ɗiɗo sukaɓe rendude coccidir miijoji nandira wonɗen ɗo baɗate mbaɗa ɗumen timmina ɗumen kuɓtina ɗumen jaltina hen hanki men, jaltina hen pinal men, hollat tan ƴewde heɗen ɗo gonɗen eɗen poti darade, eɗen poti liggade, eɗen poti kadi hollude ko ɗo jeeyeɗen daranɗen ko men ha timma, ha neɗɗo fof kadi faama ƴewden darnima ko men. so ɗum yawti mbeɗa salmina banam debbo docteur Aissata Ba Yaya e kañum darinoɗo hitande ɓennunde hande ko min dariɗo ɓe jangtinimomi gueɗe joɗɗe ɗo woɗɗe rowane gam yoɓɓinde ɗeɗo gueɗe. mbeɗa yafno noon ina wawi taw mi yottaki Aissata yettiɗo kono noon mi waɗi hen kaddi doolam. kono noon darde Aissata ina laabti, mbeɗa sikki liggorgal makko ɗo woni ɗo liggey mo waɗata o karallagal ngal o hollata ngal laabde reedu e jaɓɓade miskineɓe e ñawɓe aroɓe ne jotto ene jiilo ene katjini. mbeɗa sikki ɗum tan kadi yoni manore, yonunimen manore Aissata, yonunimen manore enen jibinɓe Aissata. Aissata woni ɓiɗɗo ɓimumen, Aissata woni baɗumen debbo. Allah no wawi taw kadi hitande arore nde taw ko neɗɗo kadi ɓurɗo min ɓurɗo Aissata darade e liggade e softude tawa kañum dariɗo hande. mbeɗa wiya mon tan on jarama no fewi, yo Allah teddin mon, tinnoɗen mbaɗen e wonde rendude ko hen tan nafoore woni. kono noon bandiraɓe tinne jangue, tinne jangguine, tinne janguine, gande koye leñol so janggani so jangguinani siftortaki, yeɗetaki, horɓetaki, teddintaki, heɓata kadi gueɗal. hande kala e meɗen wawi neɗɗo meɗen wawi wonde
tawi ko mine baɗa tawi ko chauffeur tawi ko gawowo tawi ko ndemowo tawi tan ni ko neɗɗo jeloto yo tinno kala ko Allah wawni ɗum yo waɗo janngin sukaɓe ɗum ɗon poɗɗen haaldude ɗum ɗon poɗɗen wallodirde ɗum ɗon kadi poɗɗen darade sen daraki ɗum koye bandiraɓe ganden wodno ko nden ɓenni ko arata ko ɓuuri bon ina wawi jikinaɓe meɗen yoga e jikinaɓe ɓen janggano sooña ari feri ko nokko ɗon foof kono noon Allah walli meɗen woodi artuɓe wuuro janggini ko janggini ko woodi ko jibini minen ɓeɗo ina wawi taw so jawdi gasa janggata taw hande wonɗo min goni tefankoɓe walla wonɗo min goni wileɓe walla wonɗo min goni mi anda ko yiɗni kono noon Allah walli ɓe kaɓama ha woodi ko daña ɗum noon tinɗen toppitɗen ɗum ɗo nangen hen gande koye ko jangde tan woni hunde ko jangde woni hurum ko jangde woni neɗɗagu jangde woni ndimagu jangde woni jeeyede leydi ko jangde woni kadi woni neɗɗo e no wirni nan pinal meɗen mbawɗen renir ɗum tan ko ɗemgal men mbawɗen ɓufde ɗum tan ko jangde sen janggani en bittani ala ko mbawɗen waɗande koye men haydara ala ko mbawɗen waɗande gendi men haydara ɗum noon ina wawi taw junnima mi jaarimon mi yettimon yo Allah teddinmon yon ɓooy arde yen ɓooy kadi haaldude nandiren dokkodiren wasiyaji kadi ko mbasino ko mbaɗen ɗum on jarama assalamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatu bandiraɓe yajanta en so wona tawi bandiraɗo debbo jogi konngol ɗum noon bandiraɓe yajanta en so wona piilen ba Abdoulaye Mamadou lifol teddugal hoodere ngenndi nde ngenndi forini celle mon dow bandiraɓe ɗum noon Abou Sow ɗum noon ko an filanta en abba Abdoulaye Mamadou lifol teddugal ngal hoodere ngenndel jaam no ngenndi forini ɗum noon Abdoulaye Mamadou Ba ɗum ɗo teddugal ma yo Abdoulaye min ten Abdoulaye Mamadou Ba ɗum ɗo ko teddugal min teddune teddugal ma Abdoulaye Mamadou ɗum ɗo tigi laaɓi tigi ñadugal ɗum ɗo ɗo kala falma wona dande Abdoulaye Mamadou Ba Abou Sow filimi en kan Abdoulaye Mamadou bandiraɓe caate ɗum kelle mon dow kelle mon jarama bandiraɓe ɗum ɗo filama lefol teddugal ngal ɗo seeɗantagal teddugal rokki ɗum Abdoulaye Mamadou Ba ko maham Samba Sow gardude Fedde Hoodere Ngenndi bandiraɓe kelle mon dow kam dani place ɗum noon bandiraɓe musidɗo meɗen Coumba Bougana Sow en rokka teddugal docteur Ba Aissata Yahya ɗum noon teddugal ma docteur Aissata Yahya seeɗantagal teddugal fade docteur Ba Aissata Yahya ɗum noon yo Allah teddino ko na ñawɗude yo barkalla e milade maɗum ɗum noon ɓe battanimo wuri bandiraɓe e barkalla ɗum noon bandiraɓe kelle moɗon dow bandiraɓe teddoyɗi ba barakallahu fik bandiraɓe heeɗiɓe mi naani Oumar Samba Gallo Dia konngol o wi nde tawno ko goto yontaɓe leñol fulɓe o wi lekki putki fof dari wonko jayata ɗum ko jayata ɗum ko o wi ko ɗum tekkita ɗaɗi muɗum ɗum firti ko dokkuɗo e riide nande albaraka sabu e jomiraɗo wi ko man tekkami ɓeydana on holko ɗum ɗon firtata ɗum ɗon firti
ko tawde kay welli badal ko yo haala teddungal ne dasata ko yo ronde e dow ndiɗo mbaadi fedde hoodere ngenndi nde ngenndi ndi fo renndi ne rutta teddungal faade e dendagal yontaɓe leñol rewɓe e worɓe tampanɓe leñol sañjantoɓe gawtago remɗo tamaɓe hirde nde eɓe tawa ko hirde nde kala sababude wadde maɓɓe doole maɓɓe e tawterede maɓɓe e jawdi maɓɓe ngam ha hoodere ngenndi wawa siirode eɓɓade muɗum jumtude jiɗaɗe dowdude leñol parti ɓamtare e tooɓal ɗum noon yajanta en so wona dokken mawɗo meɗen Ba Mamadou Alassane konngol e yeeso maɗa kelle mon dow bandiraɓe Mamadou Alassane min dokkuma kon bandiraɓe min dokko konngol Ba Mamadou Alassane ko mawɗo meɗen tedduɗo bisimilla maɗa Ba Mamadou Alassane konngol e yeeso ma bismillah rahmani rahim bandiraɓe mi salmini on mbiɗa salmina mbiɗa yetta kadi ne Fedde Hoodere Ngenndi mbiɗa yetta fedde nde no feewi e nde ɗo hirde waɗa nde ɗo hannde mbiɗa yetta kadi no feewi Abdoulaye Ba teddiniraɗo hirde nde ene wayno ko ɓurno tidde haala fof Abdoulaye Ba haali yimɓe wiide pulaaku ko ɗemngal daroɗen keddinen ɗemngal pulaar janngen ɗemngal pulaar soko tawi ene ɓiɓɓe men jeehi l'école jangi français walla arabe so garti galle kalnen ɗumen pulaar wota jehen woto won kay ɓiɓɓe men jaha janngoye français jaha janngoye arabe garta galle mbiyen kadi en kan ɗumen arabe walla français kalnen ɓe pulaar so ɗum ɓenni soko tawi kadi en ɗannii min jehi ɗemto tubakoɓe leyɗele tubakoɓe kalanen ɓiɓɓe men ɗemngal pulaar mbaɗen feere kadi ɓiɓɓe men so mbaɗen feere yoɓe gumma toon ɓe ngara gaayi so vacance ari ɓe garta e leydi ndi kalanen ɓe pulaar bandiraɓe pulaar ko hunde teddude daruɗen pulaar so ɗum ɓenni pulaaru ko neɗɗago daroɗen beele neɗɗago ngu ene yaara yeeso wota jaɓen tubakiri ene bonna neɗɗago men ene teska e pulaago ene teska e pullo gacce ɗe daroɗen gacce ɗe wota jagguiten gacce ɗe nattoɗen e gacce ɗe wayino saha goto e tarih histoire ɓennuɗo soko tawi pullo heeɓi gacce tan dogat yaha Sénégal pullo ko gacce daroɗen gacce ɗe ndenen ndimagu men soko tawi ene ɗum ɓenni ene wiye kadi yooɗi hay pullo enen kay en cohlade xeesal en cohlade xeesal enen kay tuubaji jolboji en cohlani tuubaji jolboji bandiraɓe daronɗen ndimagu men daronɗen ɗemɗe men daronɗen ɗenɗagu men mi salmini on no feewi mi yetti on mi duwanima on yallah wurmo pulaar jarama Ba Mamadou Alassane mawɗo moƴƴo tedduɗo o bandiraɓe miɗen ciwti noon tawi won moɗon joguiɓe lettre uji ne mbawi déposduma ngal ɗo tabal gongal ɗo tawi woni won adduɓe lettre uji Aliou Demba min jiyanima tawi bandiraɓe won joguiɗo lettre uji ne wawi déposdum ngal ɗo tabal gongal hedde caméraman noɗo woni ɗo wonandi yimɓe artirɓe lettre uji ɓe ciwa taw artir lettre uji mabɓe Aliou Demba to gonɗa fof yomin jiyima
ɓeyde sabu gantu kono ko jam tan kono noon omo remercie yimɓe ɓe o neldi on lettre moɗon on jarama. lamɗa ñalama ndemɗi enen jarno on peeƴe feeñide guiɗo suuɗi ɓernde feeñide ɓernde suure guiɗe tak ɗo guiɗo yiɗo nder ɗo tagui muñal e muñinen enen manta jeyɗo jaati goɗɗo joom towal enen ballino goto bawɗo ballowo joom hattangal e gandal ɓural e ɓamtare kisal e jarugol yesso enen mbayni lamɗo gando laabi gando ɓural joom janje e kisal en juule ɓurɗo ɓurnade windere tefanawo ene ñaali ñande ko jindere mo andana mum yaynini ɓere eriɗo juuɗo yennende haɓɓere kam janggo dañede moƴƴere on woni mouhammadou rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam. bandiraɓe tedduɓe jiiduɓe feere rentuɓe jaam hiire moɗon ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe lamdam ha safi ɓurtani goto moon kala inde mum e yettode muɗum sikki ala bandiraɓe tedduɓe eɗen gari ɗo henne yimɓe fedde meɗen Fedde Hoodere Ngenndi sikki ala ko musidɗo moɗon muñiraguel moɗon Diallo Kalidou Bara Fedde Hoodere Ngenndi ko nde ngenndi ndi forendi haaloɓe ko ɓenndi yewtiroɓe tinde e bindi kettiɗo fof madani ko anndi wonde ɓe jeɗɗitade ko anndi ko ɗo woni no mbiɗen 2017 kawtal waɗa koye nder nden hitande Fedde Hoodere Ngenndi sosa batuji mbaɗa miijoji tafa aadiji piɓa Hoodere Ngenndi jamma men hannde laati ko lenggi gam garɗo fof ma dañ ko anndi e bini ngenndi toggir ɗum bindi gam janggo laato ko tindi Hoodere Ngenndi yaynine niɓɓere haɓatonde majjere ñaaguide Allah moƴƴere lilaaɓe ɗiggere pulaago e windere notoɗen e jinguere woto mo teeli keeti laato limsere Hoodere Ngenndi sosirade yewtere fandare wotere ko sagataɓe suusɓe sasɓe yooɓiɓe cuusal e casal yiiɗiɓe kisal haɓatoɓe basal daraniɓe potal fiɓe aade ha ñande ummital debbo e gorko ɓe paltaki e pellital eriɓe dantal yooɓiɓe muñal daraniɓe pinal hawruɓe kalligal cosi Hoodere Ngenndi e jiidigal welɓe koddigal moƴƴuɓe gondigal yo Allah ɓoynugal dental taɓatinowal janggo potal Hoodere Ngenndi rewdiɓe diine nanke aadaji wiɓe ndenten mbaɗen kawtal miijoji dokkodire hen kala wasiyaji daroɗen jangde ñiɓene golleji yo Allah ɓoyni ɗi jikkuji beele leñel men ɓamto e kala nokkuji Hoodere Ngenndi ko pulaako foof rendi ɗum Hoodere Ngenndi eren ɓiɓɓe fulɓe yo noto ɗum debbo e gorko faltaki e ngo miijo mum Hoodere Ngenndi beltima e darde ma sabu pellitan e terɗe ma yettini fandale ma yo wuuro yaara yeeso ngo miijo ma Allahu yettina fandale ma o ko guiɗo leñol Kalidou Bara Diallo goto yiɗɓe ma dariɗe e fettude jimi Pulaar inde ma sabu teddugal ma e nokku ma itto miijo mum rokku ma on jarama bandiraɓe tedduɓe ɓe mbino man ra'a laysa kaman samia Hoodere Ngenndi hande koko nana tinde poɓɓaneɓe kelle dow ha min nana min kam mi wawa so wona tiɗɗal jaalal jarna Hoodere Ngenndi fof waɗi so hunde waɗi watti wona force ngam de ko welede waɗi ɗum hakkude amen e Hoodere Ngenndi ko bela paɓɓane tiɗɗal jaalal e Hoodere Ngenndi ndeɓe noddata min hikkata min goni ko to e tana ha tilka hududu Mauritania ma a Mali ɗum ko charqil bilad to waɗɗi to feewi no wona seeɗa ɓe mbi tiɗɗal jaalal bisimilla mon gare mbaɗen kiirgal min mbiɓe bisimilla mon wono hay hunde ne waklittake surudul bey a latata hayyar affaire jeygunge condition ngaji jeyguɗe waklitaki ko Hoodere Ngenndi tan tiɗɗal jaalal wadde minen goni Hoodere Ngenndi woni tiɗɗal jaalal wadde hirde amen fotani jaaki yimɓe onon mbi ida urifa sababu sakatal ajab bandiraɓe pulaako gonɗo ɗo min calminamo calminali keɗitiɗi calminali tettuɗi gimmiɓe hulɓe gacce suusɓe ŋacce sottiɓe ñiƴe gajalleji ɓen nodditene hanki fulɓe ko wonno hanki ko hay hande woodi mo yiɗi fof yo humpito kala cikitiɗo kaɗo haala yo humpiro de mi sikki suudu men fulɓe jeeri so noddi cuuɗi fulɓe ɗi nototo wadde kode suudu mawde nder cuuɗi men e hey mon faaro fulɓe toɓɓane fulɓe jeeri fof ono kalis gonɗo yeesom ko suudu men waɗaɗo on mbin mbita Mamoudou Bakri o gorko boɗajo ɓe mbita boɗe jeese ale poɓɓane waɗade wadde poɓɓane jawɓe
وسودان نحن عربا وأفارقة خليطا ومزيجا ولما لا نحن هنا في الجمهورية الإسلامية المريدة كفانا فخرا نحن ننتمي إلى هذه الدولة العظيمة سكانها أعظم ريتي calmina le gido ko kalon jante ko kon jangube ha woni gonga min keroto no mami ko to jazira ka basi ka bahis fi suun al aqaliyat al afriqiya komi keroto programme o juma tani de leñol yidi mawno so janga tinne jangi non docteur Bayaya mi salmin ma calmina li keriti ko iwe wande so fidani yo ngat so Bayaya jibini biddo so ma jangi hawnaki tobbane docteur Bayaya tobbane pula go fof hodire ngamdu woni do fof ko professeur uji docteur be Aliyaya mi salmin ma calmina li keriti gila gando dirden ko yeso tan fay fulbe jeeri jeselade atam mo jambare ngala ko kuni yimbe ham ki moy tettinbe hande mabbe bismillah mon onon e tiddal jalal jonon la ansa raisuna tersida Ahmed Ba Mamadou Alassane o min kawri ko boy marhaban bikum kadi ala tido neddo wodi tan ko walle ballado fawna tiidi ba walla ko fo wasati fittando hulata yewete Ba Mamadou Alassane hande hulana yewa merci بالأمر نحن نرحبك ترحيبا حمرا ولماذا نحن خليط نسيج مجتمع متجانس بيضا وسودا عربا وافارقه الا يكفي هذا أولئك تشبل بيتك وهيمانتال ويريد مكو الله سوناتي يرتد كم بنت العمر سيدي صح دونك ko tambere makko bismillah makko hirte dambi ko buuti hollini bismillah mon fulbe onani bismillah mon tafanya kay bismillah mon banira ko do bismillah mon Abu Abdami salmin ma calmina ni keriti di me yando sehla kala mangal Alassane Abou way taw siwana de hirte bismillah mon pula ko gondo do he mo inna ka fof صوير موسى بسلم ما ويوم قاعد بانتو هباني أرضي بس ضد الجلال إذا نعود إلى فرقتكم الكبيرة فرقة عابرة للقارات فرقة ضد الجلال ولما لا هي هذه الليلة هنا نحن نفتخر بوجودكم مرحبا بكل من جاء هنا ولأي سبب كان مرحبا بكم نحيي جمهورية الإسلامية المريدة وعلى رأسها رؤسائها وجنودها يا قواتنا الباسلة يا من يحمي حدودنا ولما لا نحن أرحب بك ترحيبا حارا أنت معنا هذه الليلة مرحبا بكم أرحب بجميع من جاء هنا ولأي سبب كان kala rapper gardo min bismillah keritido jafoɗon noon ko mini toñ nogas min jogi kono ɗum yoni min ɓe mbi allabibu min al ishara yaffamu kafan al kalamu ma dalla wa qalla afdalul kalam ma qalla wa dalla tiɗal jalo e babel jallo goɗɗo to e nigéria o waɗani fulɓe ko gueɗe maɗe ko ɗannigal manggal o addanen jawdi aɗa andi allah wi ko almalu wal banuna zinatun li hayati dunia sadakallahu l adim ƴeewen jawdi ƴeewen ɓiɓɓe ƴeewen jante koɗen ndenen leyɗe men marhaban kalisigi heewi guila golle puɗɗani merci bade bade jarama jamiramon bandiraɓe ɗum noon tawdi ko ngalɗo den tan woni ɗo hande gudditirten ɗo ko fina tawa ko tawnonoɗen taɗiraɓe jatiraɓe ɗo wiite yalli kuuɓel juuɗe mon dow bisimilla kasiyankoɓe
hanki gon kamen hande Audit basse. What is delegation there? It is okay. so wonna sukaɓe meɗen rewɓe joguiɓe
seppo pulago ɓe ɓe jalta ɓe gara ɓe nawto hen yeeso mawɗon kelle mon ɗo kelle mon bandiraɓe fedde e won debbo o pullo gare allez le caméraman kelle mon ɗo bandiraɓe kelle mon ɗo kelle moɗon dow kelle mon dow bandiraɓe kelle moɗon dow bandiraɓe ko fedde won debbo kammasao ɗum ɗo bandiraɓe ko ɗum fedde 4 mars won debbo ko nden hoodere ngenndi nde ngenndi fo renndi oñoɗen wanno hirde muɗum sikki ala bandiraɓe ko sukaɓe meɗen rewɓe fulɓe woɗeɓe yoɓɓe nawɗeɓe yumɗuɓe yarɓe kosam ha guite beeri ujitoɓe keccam tufoɓe kaɗam tekkoɓe cuhli ndoɗon cipporɗe ɗe namoɓe bandiraɓe ko ɓeɗo goni sukaɓe meɗen rewɓe holliroɓe en fina tawa meɗen hanki bandiraɓe so tawi kay o fulago wonno ko ni tim fulago wanno guila hanki tawi hande ara caméraman a dañi ko poɗɗa bandiraɓe ɓen ko turantenoɓe coweji guuli e dokke guila ciwa jottade jalɓe ɗe galɓe ɗe fosa e nangue gona e siritade e on mum sikki ala ko ɗum teddugal fedde o hoodere ngenndi nde ngenndi ndi fof renndi tawtirede sukaɓe meɗen rewɓe iniɓe koye maɓɓe 4 mars hande gartuɗo kadi waɗande en ngam siwtinanden fulako hanki e fulako hanki hajirata parte bisimilla on en ɗo e joom noon taw oɗon jogui kalande ɗo mbaramton en bandiraɓe kelle moɗon dow hajirata parte bisimilla maɗan tawi aɗa jogui haalande kalnani bisimilla
so ɗorko e qu'elle beɗɗimi gawram ummi jerwimi hirande botam ɗesɗi e kecci bumbayi dingiram pour kaari baddi kaari kettam le heele deɓeji fof kolti kaɗam e kewuji koye bel isangam caani e hirkeji cinkani mbaɗɗam piyande e birkiɗi e damal suudam dejol gayi tappaɗe e ordam kelli boome sagataɓe yontam kelle e ñañoji kirjini feddam fof ngari keɗɗi beele sambam hay ha meɗi gowoji kawrani e jangdam beele darde ɓamto ɗemngal nenam ngal diwna diwoje weeyam ngal rekno ko yaawi werlaji dawlam ngal fewno uddoje e caali diƴƴam bisimilla kesam hesa maagu adunam sawmaham samba assalamu aleykum mi salmini goto fof inde mo wiimi salminino inde mo yettode Hoodere Ngenndi ɗi ngenndi ɗi foreni jeemi holla holla foram dadimi doodimi ko faram komi debbo pulla e yontam ndu naggelonti henndu nenam debbo won debbo kadi marsa are mon ko kocce neyi ɗo hotti on ko min ɓiri lalwi rasani koɗo gilay cama mbaɗi paddi woɗo gurumi tawlimi saare yari tan sakka baydaji bindi tari to horde wosta gawri tari booba sudda booba yarna kosam sudda hari komi genkumen miɗo wayi koɗo ittaka wattaka koɗa totte moɗo bambaɗa yillogay rokke hoɗo gañeli mertote puuli juɗo Hoodere Ngenndi ɗi ngenndi ndi ko rendi mam Samba Sow bandiraɓe so yimɓe joguima ɗemgal joguima pinal pongal aduna duuɓi joguima dartol dillingol dartiyankoɓe windere nde kala ɓe joguima anduɓe joguima alduɓe joguima yontaɓe jamanu ɓen timmi leñol ɓe keddora ko dental jangde e gollal bandiraɓe leñol wona ha side kala ligganiɗo leñol anda ɗum ɗo noon bandiraɓe inami situne ceernamo jinmi ha natti sikke woni pelle to Ndiaye Saydou Amar Samba Demba Saydou Diagaraf Demba Wali Takko goto e jingue jeeri tumbere tonga andugo nanoɓe tumbere tumbi dem sayi welede tuddude Samba Gela jeeji lende Silimani Racine Ball takka courtienne surtout courtienne soppine sore laade ɓen haɗani ɗon Demba Amadou Bari ko gorko e haraseji diini yanke kulɗo Allah baɗɗo annore diinde juulo wirdo duwo Allah jaabo jonge pular bir jamanu parnoriɗo mbiyim bandiraɓe haɗani ɗon Moussa Bocar Ba gandiraɗo Guelongal Ba tabatde fiye jeeri nane waalo jog yongo yewta mbo kaso e kannar kandake janggude pular tampanɗo leñol jiɗɗo suhrare maggo yettinta pandano leñol noon bandiraɓe ko yontaɓe hawrumi e on ɗon jamanu ha mi warima yonta fewnane kewɗo duuɓi jaɗoma gollani bandiraɓe ko yetti ko wuurɓe ko ɗum tan woyata mayɓe saabu heydi hunde bonde tan ko wonde kala mo anda ɗum moƴƴata e aduna tijani an gorko mo toggele bojo ndeni gama mamay tumbingo tumbi jaam sayi welere tijjani tijjanaɗo jaam tiiɗaɗo leñol woyima ko woyano idinoɓe kono bandiraɓe wattan ñalade ko yanade jaayi ha ɗum Samba Teddi noddirteɗe boyli Samba Teddi ko goto aynaɓe cannoɓe ko gorko joom ñalade ñaam golluji doniɗoro dongal leñol e parakisa rendo ha mayde joli rotaki ko joom paɗata joɓɗe golle payi dinde leñol men sinko sidorto o jiɗɗo pular kecco ɓerɗo jurum dere kulɗo Allah mo andane gonga bandiraɓe leydi moɗi o Ngendiyanke leydi harani yo Allah yurmo Ngendiyanke ya barke asmanu je ɗesɗele Moustapha Booli Kane ganda karasire jankiniɗo nangue toro bellede ɗikkude weeli mudde ko mayri tigui weeli laamade ko Allah tan andi dokka o Ngendiyanke bandiraɓe
murtude Diop yera Doro Mamadou Fata Diari Diallo Djibril Hammeli e woɓɓe ɗum ko seeɗa tan e yeruji hollirde en ligganiɗo fulɓe fof fulɓe ganda ɗum ñagoɗen Allah woto ñagoɗen jomiraɗo woto labana taƴ jappeje porto mbaɗɗo yontaɓe leñol men aayo mbiya amin ɗum noon bandiraɓe konngol yeeso moɗon bisimilla moɗon bandiraɓe o to kotte o to banggue jaltirton bandiraɓe kelle moɗon dow kelle moɗon dow bandiraɓe bandiraɓe ko ngol ko goomu meɗen mogo ndungu ala gaño to gonɗon ko adi fo